Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on jurama, ko Umar coftal ɓalle wonɗo. Joni inchallah football arta kadi wonan hankkadin équipe uji e nder football puɗɗimo wadde entraînement. Barça kam fuɗɗimo wadde entraînement, club uji ɗi joni fof kamɓe kam ɓen garta ɓen mbaɗa entraînement. Onam go fof entraînement san waɗa ko bange mum tan ɓe ƴewat ko affaire o no wayi kadi no yarata, kono kam entraînement kippuji kewɗi kam puɗɗimo wadde ɗum kam. O joni kam jehen Angleterre seeɗa, Saleh walla Mane e Mohamed Salah nani press en haala en wawi goto mabɓe ko yaltoɓe Liverpool. ɓe nandi kam Madrid en yiɗi Mo Salah, en yiɗi kadi no yite en yiɗi Mo Salah, kadi en yiɗi Sané, kono goto mabɓe kam en wawi yalta oɗo hikke kam garowo. Goto mabɓe ma yaltu Liverpool, kono kam to banggue kadi Angleterre kadi Chelsea won hen jouruji mo yiɗi sodde, kadi won hen jouruji kadi équipe uji goɗɗi en jiɗi sodde. Biteɗo Jorginho Juventus en yiɗi soddemo kam siga prix ɓe mbino ko capanɗe 5 million e kalisa Angleterre kam. Ɗum kam wonno prix o kam, kono ɓe ganda ene wawi ni par ce que Lampard kam ne yiɗi o heddo. Lampard kam so dañi kam ko yo heddo Chelsea woto yaha nokku, kadi hay Conte kañumne Lampard ne yiɗi ɗum, kadi yiɗi yo heddo ɗon kadi. Wonen joueur goto kadi biteɗo Jadon Sancho omo yiɗi arde Chelsea, kono kam mi sikkani ma won par ce que hay Manchester United ne yiɗimo. Kono kam affaire saw ko affaire project o kam so yehi Chelsea en wawi ma wallum, kono saw ko affaire kalis ene wawi ko tuno yarata, par ce que walloɓe ɓe jogiɗomo o kam kañumne won hen ɓen ƴewata ko interest mum. So ene wawi saw ko banque kalis o mo yaha par ce que ene wawi so yehi Manchester United yoɓmo kalis kam. Jehina Espagne, Barcelona kam fuɗɗimo entraînement, joti hankkadin goto mabɓe fof ko bangue mum woni ɓe dokkama kam koɓe poti wadde pour kam soɓe mbaɗa entraînement mabɓe. Kono joni kam ɓe goni hanko ƴewde no yarata après kamɓe fof kam maɓe mbaɗ entraînement normal. Kono ɗon kam kadi caɗele kadi oɗo kadi Samuel Umtiti kadi o gañimo kadi gongol, o gañimo ene mbaɗanno entraînement o ko ndena hamo o gañi ɗon kam. ɓe ganda sa gañirde nde ko maw perdu ɓunɗoji, maw perdu ko heewi. So football arti walla ko jonte ɗiɗi tan walla jonte tati kam, ɓe ɗon kam ko maɓe mbaɗ ɗum évaluation, ɓe ƴeewo no foti jonte kam o wona ko perdata so football arti. On kam ene wawi sawno moƴƴi par ce que Tobibo Barcelona défense so arti kadi yo arti par ce que
en wawi ma wallu Barca par ce que ɗo joni Barca ne sohli défense. Ɗo joni kamɓe jogi tan ko Gerard Piqué e Inglés gasi, kono banggue Barca kam eɓe cohli défense par ce que défense mabɓe joni nana gaño no fewi. ƴeew Umtiti kelo gañi hankkadeni ronku sallude hanka ɗon caɗele ɗum tagi mata Barca ne yiɗi yeydemo, kono kam mi anda hol club jiɗ soddemo pour heɓamo kam. Kadi no Arthur ɗeɗo balɗe mbiɗi haalanno haala Arthur mbe yiye Juventus ne yiɗi soddemo, Inter ne yiɗi soddemo, kono haqqille Arthur kam o yiɗi ko heddade Barca, hay nokku o yiɗa yaade. O yi ha joni omo heddi ko heewi ko foti wadde Barca, kadi ha joni o gaynane Barca. ɗon kam ene moƴƴi, ɗon kam saw haqqille makko kam ko ɗon woni ene moƴƴi, ko sa moƴƴi kadi woni ɗon, par ce que saw tan aɗa yiɗi heddade ha joni aɗa andi holko poɗɗa wadde pour nafaɓe, ɗum kam ne moƴƴi. Kono ɗo ko mbimi ko tan ko nan ɗon tan de nani yaara yeeso kam ɓe pota koɓe poti wadde kam haɓe jaara yeeso. Kadi entraînement président biyeteɗo Victor Fons o yi kam so heɓi élection ma change o heewi e Barca, par ce que omo andi Barca philosophy, omo andi jouruji men académie ɗi hutorade ɗum en natti wadde ɗum. Président joni mo Barca jogui o ko woƴa tan ko yeyde jouruji académie ɗi pour nannude kalis, kono wona kam ƴewde nannude ɓen équipe mawɗo o. ɗon kam moƴƴi tan kadi o yiɗi ko entraînement so ari wonɗon duuɓi sappo kam ko Xavi Hernandez en ƴewata kam ma wonde inchallah, ko kadi ko Allah han andi ko waɗata. Kadi kanko yi kadi haali hen haala kadi Neymar e Mbappé hol kanko mo ɓurinimo kam mo yi ko Mbappé, par ce que Mbappé haqqille mum koye football woni, kono Neymar wona haqqille mum wona e football woni. Kono kam o haali ɗon gueɗe kewɗe moƴƴi kam so woni président Barca inchallah ma Barca kam yaara yeeso. Kono bandiraɓe ko ɗo woni yewtere men ma jafoɗon bandiraɓe. Kadi comme no mbimi ni tan onen moyuji aɗa andi a famat tan, kono ham balle kam hen tan ko ɗum tan mbawmi ñagade. Kadi ko Oumar Coftal ɓalle woni ɗo, yon yalle jaam, yon kiire jaam, kalto mbawɗon wonde e aduna o. Kadi nden ha joni oɗo corona kam mi salminimon, kadi mi jirimon ha gongol, kadi ha gongol tan on calminama, on juurama dole. Kadi wori jejjite kadi goppude yande mon, mbaɗe commentaire vidéo o kam mi anda kam oɗon jiɗi ko neɗɗo waɗata ko. Mi salminimon, mi jirimon dole.